weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv waktu jeetaɓi o fawi hojomaji capanɗe tati to gorgol to barakna to guidimaga to trarza to hoddela sharqi to hoddela harbi to tagan to asaba to dakleta noadibou ko on 20h30 woni ha to galle ceerno abdourahmani dia ha to pk 8 nokcotam ha to galle ceerno ndiaye baro to hayrana noadibou e ko taari ɗum kala ene jiiya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie mboroso coronavirus teskama tiguine ƴelliti no fewi e nder leydi he ñalawma hanki o goto ko ujunere temedere capanɗe nayo e jeenayo neɗɗo tawa ko fiɗaɓe ñalawma goto mboroso coronavirus ɗum saabiba noon laamu ngu felliti uddude école aji ɗi ko fati e gurte ɗo kadi ha e jonte ɗiɗi paaɗe to leydi Sénégal ko to dépôt ponoje goto sumi to immeuble biteɗo Maley tawateɗo en face de CFAO to leydi Mali landaji lunda e association ngaji kewɗi ɓe jadani e laamu transition ngu ɓe jooɗima ñalawma hanki o jonde mabɓe conférence de presse hollidde ɓe jadani haydara kay ko transition yiɗi jokkude ko fate dawala mumen to leydi Burkina Faso hollirama tigui fodde ujunnaji tati école ko udditone e oɗo saaha joni taw uddini ɗin école aji ko bone seɓɓitiɓe to leydi Guinée colonel Mamadi Doumbouya rokki yamirore fade Alpha Condé nde yahata kay safroyade caggal leydi o rokkimo ndimago kadi suɓade kala leydi nde o yiiɗi safroyade to leydi Benin ko militaire uji ɗiɗi mbasi pittali men e jango wat boniɓe tufinoɓe pittolo mumen bombo e nder leydi he to leydi Nigéria to leydi Nigéria ko sagataɓe joguitiɓe seɓɓitiɓe kañumen bifti sinuwaji tati taw ko gollotnoɓe e projet hydroélectrique e nder leydi he bisimilla mone ketki hotodirte joni jamiɗo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo hono Saydou Silla to Italie jettinɗo ɗo wulango ko denɗuma duttiɗo Houraya Sileya to beelinaɓe ko miñuma duttiɗo Ramata Siley to beelinaɓe ko miñuma duttiɗo Saydou Siley to beelinaɓe ko miñuma duttiɗo Fatimata Siley to beelinaɓe ko miñuma duttiɗo Joɗɗo Siley to beelinaɓe ko miñuma duttiɗo Abdoula Karima an to beelinaɓe ko miñuma duttiɗo eɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe beelinaɓe naɓe rinjawnaɓe sillanaɓe e guure taari ɗum kala jaltugol aduna mawniɓe debbo biyetenoɗo Kouro Sileya Oumar Kouro Siley Oumar o yalti aduna ko jamma alarba hanki o jeeya lewru siiɗo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi o yalti aduna koto rinjawa eɗen mbiya tan dow inde ceerno Habous Diallo hoorejo heblo sukaɓe Afrique yo Allah yurmomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina siftinde on noon yettini ɗo wulagu ngo ko musidɗo men sehil men Saydou Silla tawateɗo to leydi Italie. Bella yoro mi dañi bella mi hirndana bella yoro mi joftay bella hayo bela mi dañi bela mi joftay bela ko ɓattake ummorade e docteur Djibiso le grand guérisseur ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa le grand guérisseur docteur Djibiso ne safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitta wonduɓe nioma prostate hémorroïde nattowo o e jaltowo kala omo safra rewɓe sattoraɓe e rewɓe dartoraɓe kala le grand guérisseur docteur Djibiso ne safra dendagal rafiji worɓe kala omo safra wonduɓe asmo ɗojjo duumiɗo koyɗe guloje e dendagal rafiji goɗɗi kala
le grand guérisseur docteur Djiby Sow ne andina dendagal keliniɓe mum ha tengte wonɓe caggal leydi joguiɓe caɗele kayitaji so tawi a jokkodiri e makko joni joni keeɓa kayitaji maɗa hano hannirta ni so tawi kadi arsigaji ma ko uddiɗi jokkodiri e makko o duncumajo joni ha kuuɓa hano hannirta ni le grand guérisseur docteur Djiby Sow ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni yomo tawe e nder galle makko to wuuro Kidira legal biyetegal plateau caggal antenne Tigo woɗɗani bureau ji Sonelec le grand guérisseur docteur Djiby Sow ne wiya dendagal kilineɓe mum yiɗɓe ɗo ko ɓuuri labde e yiɗɓe jokkodirde makko mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp ko leydi Mali mbatta ko 00 223 70 85 72 47 docteur Djiby Sow kadi sa tawi a yiito e Telegram ma yitona vidéo ji makko ene teɓosoje makko e goɗe gelle paydude ɗe o gollata le grand guérisseur docteur Djiby Sow ene wiyen mbadden danɗo faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e alkamisa jeegoma lewru siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi habruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba on ñagama yafuy noon e kirgol habruji ɗi wona tigui e sagoji meɗen kabruji men e ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie pudorɗen police halfinaɓe ko fate poste police natirde Nouakchott tawi koye lawol ummorade Nouadhibou ɓe teɓima sagata gorko goto jiilatonoɗo taw ko tumanoɗo ko kañuma wujji kalisa kewde no fewi guila ñande nayya lewru janvier hitande gonɗen nde o wujji on haalis noon ko nder épicerie mawɗo biyeteɗo Ramadan tawteɗo e nder wuuro Chami kanko gujjo o noon o yaadi e haalis kewɗo wondude e matériel haalisa mo wujji toon ene qime ha million ngaji sappo taw ko haalisa guya e limore hinde nde wondude e matériel kewɗo e carte uji de recharge tawa teɓa noon ko ɗon to natirde poste natirde Nouakchott sara pont tawat pont aéroport ko ɗon tigui woni to teɓam tawama haalis o kala e makko tawama e makko noon haalis o tawa e makko ko million ngaji jeenayyi e temedde jeenayyi e sappo e jeetati ujunere fayi temedde nayyi mbuuɗu wondude e matériel e carte uji kewɗi tawa ko carte uji de recharge ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie comité interministériel taw ko comité jagorɗe halfinaɓe ko fati kay e riwdade mboroso coronavirus to yarata e nder leydi he ɓe mbaɗi ɓe joɗinoma batu mabɓe noon e nder batu he noon ɓe mbaɗi recommandation ɗeɗo recommandation ngaji joyyi woni ɗeɗo tobɓi joyyi nder batu ngu noon waɗi tigui koye nder waɗi ɓe mbaɗi batu ngu noon ko par vidéo conférence woni tigui moni foof wona galle mumen tawa eɓe jindira e nder vidéo ji ko hen ɓe mbaɗi batu ngu gam kay hulde daɓodiral oɗo mboros coronavirus tariɗo no fewi e oɗo saaha joni nder leydi Mauritanie ɓe kolliri noon ɓe kawri tigui e nder ɗiɗo recommandation uji joyyi ɗiɓe mbaɗi ko ardi foof toppitade no fewi ha yimɓeɓe mbawa tigui ha yimɓeɓe mbawa tigui ha yimɓeɓe mbawa yadude tigui ko mbawa yadude e gueɗe jamiraɗe ɗe kala e yimɓe mbawa woppude gueɗe kaɗaɗe ɗe kala tawa koye mbadi haɓade coronavirus ha tengti noon e nder nokkuji ko wayno jumaji jammaji e nder école aji e nder ha e nder transport uji e nokkuji public woni tigui to yimɓeɓe mbawa wadde cuumorɗe e kala saaha mbawa kadi e kala saaha wadde gel uji e juuɗe men poppa kay gam riwtide oɗon mboroso toɓɓere ɗiɗi ɓere nde noon ɓe kawri ko yimɓeɓe kawri tigui ko hirjinde yimɓeɓe ha yo moni kala notito e keewal yimɓe foof ha yimɓe mbawa notitade e keewal e nokkuji to ñakkoji ɗi ƴettete e oɗo saaha joni ha yimɓe kadi ɓe mbaɗi erago noon wonde oɗo saaha joni kurkaji yaroɓe duuɓi sappo e goho fayi dow ene mbawi ƴettude dose uji mumen woni ñakku men coronavirus ko noon kadi ɓe mbawi kadi wadde hirjino faade yimɓeɓe ne ƴettata troisiéme dose mumen taw ko dose de rappel
toɓɓere nayi ɓiri nde noon ko ɓeydude e jokkude hirjino mabɓe endinde yimɓeɓe wonande oɗo brosa coronavirus e nafoore ngoɗo ñakkogo yimɓe poti wadde toɓɓere joyi ɓiri nde noon ko wurtinde comité ji de sensibilisation e nder région ngaji e nder région ngaji e nder muqaddaji e wadde kadi comité ji taw ko comité ji de surveillance rentinde yimɓe e nder nokkuji ko wayno natirde jeehen e yaltirde jeehe kala e nder nokkuji kewɗi foof noon koye mbadi ka yidde handade oɗo mborosa coronavirus ha ƴellitiɗo no feewi ha joni koye on fannu keddoɗen Sidi Boulaza Haf ko jagorgala kalfinaɗo ko fate cellal aadi kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri tigui wonde mborosa coronavirus o ne ƴelliti no feewi oɗo saaha joni e nder leydi he ɓe kolliri ko tawa hanki ñalawma hanki ko ne fiiɗa alarba hanki o koɓe tawi ne fiiɗa oɗo mborosa coronavirus hono mum meeɗa yiyede kay tugui ko coronavirus feeñi e nder windere faade oɗo saaha joni saabu kay ɓe kolliri caggal nde ujunnaje 411 neɗɗo kolkisa hen ujunere temedere capanɗe nayo e jeenayo tawama e jaati ko fiɗaɓe ñalawma goto oɗon mboroso biteɗo coronavirus ɓe kolliri noon e nder holkisoɓe mbaɗi o hen ujunnaje 3,9 ko test moɓe mbiyata TDR woni test jawɗo 4,9 ko test PCR woni test laboratoire ko ɗiɗo nokkuji noon woni mo rafi o tawa e oɗo saaha joni Amrouza ko yimɓe tato Dar ko yimɓe ɗiɗo timbe dara ko yimɓe jeegoma Ayyuna ko sappo joyo neɗɗo to wite kuɓenni ko yimɓe tato Tentana ko yimɓe joyo Barkewol ko yimɓe tato Boumeyde ko yimɓe ɗiɗo to wite Gueru ko sappo jeegoma neɗɗo Kifa ko yimɓe jeeɗiɗo Alega ko yimɓe jeetato Babaɓe ko yimɓe nayo Ɓogge ko capantato e ɗiɗo neɗɗo Mbañ ko yimɓe tato Boutele Mid ko nogas jeegomo neɗɗo to wite Kermassar ko yimɓe joyo Medrada ko yimɓe jeetato Wada Naga ko yimɓe ɗiɗo Erkisa ko yimɓe jeenayo Ros ko sappo joyi neɗɗo Atar ko yimɓe jeetato Chami no Shingiti ko neɗɗo goto Wadan ko yimɓe ɗiɗo Chami ko yimɓe tato Nouadhibou ko capantato e joyo neɗɗo Moujeria ko yimɓe jeenayo Tigui Zigza ko sappo ɗiɗo neɗɗo Ngabu ko yimɓe ɗiɗo Woulienge ko yimɓe jeegomom Sehil Babi ko sappo nayo neɗɗo Zoérar ko yimɓe nogas Axus ko sappo tato nokkodiɓe ɓe kala ko nder Nouakchott so tawi ko wuuro Nouakchott ngo noon Lixar ko capanɗe jeeɗiɗi e nayo neɗɗo Sebha ko sappo jeetato neɗɗo Tafrak Zeyna ko temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayo e jeetato neɗɗo Dagana Yim ko capanɗe jeenayo e jeeɗiɗi neɗɗo Teyyaret ko temedere capanɗe tato e tato neɗɗo Toujinin ko capanɗe joyi neɗɗo Arvar ko capanɗe jeenayo e joyi neɗɗo Elmina ko nogas e tato neɗɗo Riyad ko capanɗe joyi e jeeɗiɗo neɗɗo ko ɓeɗo woni ñalawma hanki o ɗiɗo nokkuji tawa wonduɓe oɗo mboroso coronavirus e nder ɓe cellano ɓe noon hen capanɗe jeegom e jeetati kepti cellal mumen hano hannirta ni paati galleji men yimɓe ɗiɗo Kawrela Diala leydi Mauritanie doggol ko windete coronavirus tuggi ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe jettima capanɗe nayyi ujunere temedde jeegom capanɗe nayyi e jeegom o neɗɗo e nder ɓen noon hen capantato e jeenayi ujunere e temedde capannayo e jeenayo keptino cellal mumen ujun temedde jeetati capanɗe jeeɗiɗo e jeegom neɗɗo ɗum woni ko Hawrela Dial tuggi ko mboroso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Salema Wula Marzouga kañum woni jaagogal kalfinaɗo ko fati e gueɗe nder leydi e jaccina gollamum o waɗi jeertingo haalande makko noon taw ko jeertingo faade kay e ɓeɗon yimɓe taw ko hutortoɓe réseaux sociaux ji ene mbaɗa hen nate ɓosoje woni vidéo ji e saaha kadi ene mbaɗa hen audio ji ɗum noon taw ko noddude gañam tumagu e noddude leñamagu e nder leydi hen wadde audio ji noon o holliri tigui oɗo saaha joni ɗina audio ji ne patta no feewi e nder leydi he waɗoɓe audio ji kay noddude gañam tumagu e leñamagu o haɗa o holliri tigui wolɓe kaɗan ɗon ene jahani ha wiide yimɓeɓe yo ƴettu pettelaji dotta ko wiyete guerre civil e nder leydi he o holliri noon yo yimɓeɓe gandu wonde kay ɓen waɗoɓe ɗin audio ji wonɓe nder leydi ha wonɓe caggal leydi kala yo gandu hay goto ala gonɗo dow loi nul ne au-dessus de la loi kala nan noon nanggaraɗo ɗum yo andu koko rewnete lawol saabu kay koko fawate ko amre fawno ha forti koyɗe ɗum noon eɗen mbaɗi erago tan faade dendagal bandiraɓe yo tinno yo mbattu hakkillaji men no feewi e réseaux sociaux ji ganda nate ɓosoje e audio ji jahoji kala ko ganduɗa ala fayida walla ko ala ɗum humpito tinnoɗen mbasen sarde ɗum kala kadi ko fate gañam tumago fate leñamagu e ken adda fitinaji tinnoɗen ndenta ɗum no feewi e réseaux sociaux mbatten hakkillaji kadi ganden réseaux sociaux wona
wona nokku mo sirru haalaten wona sirru wuro wona sirru leydi wona sirru reñol wona sirru fedde hay sirru goto ala bawɗo waɗede e nder réseau ji sociaux ji ha joni kabaruji men demgal pulaar seno mima to leydi Mauritanie baɗen taɓande jen to leydi Mali to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr e gollidiɓe mom ɓe kolliri tigui noɓe kewade kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ndi andina ɗumen to oɗo mborosa covid 19 yarata e nder leydi he ɓe kolliri noon e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedde jeetati capanɗe jeegom e ɗiɗo neɗɗo woni holkisaɓe e nder holkiso he noon hen temedde joyyi sappo jeenayo tawama e jaati ko fiɗaɓe mborosa coronavirus to ɓetama to banggue pourcentage en holliri tigui e nder temedere kala hen nogas jeeɗiɗo piccal capanɗe jeetato e jeeɗiɗo ko fiɗaɓe ɓen fiɗaɓe noon hen nogas jeenayo ko contact suivi woni yimɓe modirnoɓe wonduɓe e rafi o temedde jeenayi capanɗe jeenayo heddiɓe ɓe kala ko ka communautaire woni hay goto men anda to ƴetti oɗon rafi leydi ɓe kolliri noon leydi Sénégal ɓe jogui hande yimɓe joyo tampuɓe walliteɓe to banggue fofango hay goto noon ala mo rafi o yooɓi oɗo saaha joni nder ɓe cellal ɓe temedere capanɗe jeegom e tato kepti cellal men paati galleji men leydi Sénégal ne yaara capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi ujunere e temedde capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗo fiɗaɓe corona hen capanɗe jeeɗiɗi e tati ujunere temedde tati e capanɗe jeegom e joyo keptino cellal men paatino galleji mumen ujunere temedde jeetati capanɗe jeenayo e ɗiɗo ɗum woni ko hawre rajab tokki ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ñalawma hande o ɓe kolliri eɓe jogui temedde eɓe jogui ñalawma hande o eɓe jogui ujunnaji ɗiɗi e sappo e nayo neɗɗo tinaɓe kay taw ko wonduɓe mboroso coronavirus ɓiliɓe e juuɗe safroɓe ha joni ko leydi Sénégal keltoɗen cumo musgu noon waɗi tigui e nder immeuble biteɗo immeuble Mellay woni étage biteɗo Mellay gonɗo en face de CFA on dépôt noon ko dépôt e nder on immeuble ɗon less mum tawe hen dépôt mawɗo no fewi taw ko dépôt ponoje ko on dépôt sumi cumu kulɓinigu no fewi hollirama noon sapeur pompier en mbawi notitade en cippiri ko juuti gam jippude cumu ngu gona cimu noon saabima tigui ha booli kewɗi mbaɗi tigui ko wiyete amboya booli kewɗi mbawi tigui blocade hen habaruji men demgal pulaar seno mimata leydi Sénégal koto leydi Mali paaden état major général des armées mo leydi Mali ɓe mbaɗi communiqué mabɓe mo tonggode ɗiɗi e nder on communiqué noon eɓe kabra dendagal opinion national et international kala wonmo dendu nder leydi e caggal leydi kala wonde kay e oɗo yidde famminde yimɓeɓe kay darde fama dari e oɗo saaha joni taw ko haɓade ɓeɗon sebbitiɓe tawateɓe nder leydi hen ɓe kolliri noon e nder guiɗina mbadi noon ñande capantati e goho lewru décembre mayno ndu ɓe kolliri tigui ɓe perɓodiri e sebbitiɓe to funnague wuuro witego Sofara ɓe kolliri kadi nder communiqué ñande sappo e joyi lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho pittol bombo artisanal tufanoɗo e dow lawol taw tufino ko werlaji ɓen dadiɓe ko saret yabɓi hen ko jamureɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men taw ko debbo goto wondude e ɓinguel mum on accident noon walla mbiyen on guna jangu noon waɗi ko nokku biteɗo Niya Moussa ɗum noon waɗi no mbiɗen mayɓe ɗiɗo ɓe kolliri kadi ñande sappo e jeetati lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho waɗa boniɓe ɓe mbaɗi jangu mumen e guurel gotel e nder fande Nina Moussa ñande ɗiɗi lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho patrouille fama woni force aux armées malienne felɓodiri e seɓɓetiɓe sara nokku to wiyete Donkuro e nder cercle mo Sofara waɗi mayɓe tato e oto duppaɗo hen ɓe mbari noon kamɓe dadiɓe ɓe mbawi warde sappo e nayyi seɓɓetiɓe ɓe keptiniɓe kadi armuji kewɗi no fewi ñande sappo e ɗiɗi lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho e nder opération mabɓe ɓe moɓe inniri tigui basikki ɓe kolliri tigui ɓe mbawi ɓe kolliri e nder on opération moɓe mbanno to e nder région mo Bang Diagara caggal kayne capantati e goho Jambourou warno e jango wat boniɓe e dow lawol Songo ɓe mbawi tigui warde sappo e jeeɗiɗi terroriste ɓe mbawi kadi warde kamɓe militaire uji noon ɓe kolliri ɓe mbaranama militaire uji ɗiɗi mbasi hen pittali men ñande sappo e tati lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho dadiɓe fama pelwodiri e seɓɓetiɓe hewɓe no fewi mbari seɓɓetiɓe hewɓe mbayi mbarama hen hewɓe kadi mbarminama hen militaire goto wasi hen fittade mum ñande capantati e goho lewru décembre gonɗi ɗum militaire uji fama woni force aux armées malien ɓe mbawi tigui wadde déjoué woni hadde ɓen taw ko wat boniɓe yinnoɓe wadde pitti mumen tufade bomboje mumen e dow lawol ɓe mbawi tigui warde hen sappo e jeegom terroriste ɓe mbawi mbarde sappo e jeegom terroriste ɓe keftiniɓe kadi sappo e jeenayyi fetel e nder hen noon en tawe hen fetel mo hinde
inde lansa rocket ha joni ko leydi Mali keddoɗen landaji lundam wondude e ɓeɗona witeɓe association ngaji politique ɓe mbawi tigui wadde ñalawma hanki o jonde mabɓe taw ko conférence de presse e nder conférence de presse o noon ɓe kolliri tigui wonde kamɓe kala ɓe mbi ko loppete ɓe jaadani tigui eko transition yiiɗi kay ɓeydinede dawal mum ɗo e duuɓi joyyi tawa kadi ɗum foddoto koye nder lewru janvier ndu gonɗen ndu ɓe kolliri noon ɓe jaadani hen hay ɓe jaadani hen e oɗo saaha joni ha joni koye on koye sen ummima to leydi Mali koto leydi Burkina faɗen Alkasuma Maygan ko kañum woni porte parole du gouvernement woni joguiɗo konngol laamu o waɗi haalande makko ñal alarba ɓennuɗo on alba hanki on o holliri tigui wonde nder leydi Burkina Faso ñalawma hande o ɓe jaara fodde ujunnaje 3 école udduɗi tawa ala kuti ɗum so wona bone seɓɓitiɓe koto leydi Guinée paɗen colonel Mamadou Doumbia ko kañum ardi leydi transition laamu transition e nder leydi Guinée o holliri tigui e nder haalande makko wonde kay e oɗo saaha joni omo rokki yamirore wonande kay oɗona biyeteɗo Alpha Condé mennoɗo ardade leydi ndi nde wawata kay yaade caggal leydi safroyade o haala ɗon tan saabu o holliri wonde Alpha Condé ene jogui ndimago suɓade kay kala leydi to yiiɗi yaade taw koye mbadi safruji e oɗo saaha joni noon yimɓe hewɓe ne miijo ɗeɗo leyɗele ɗiɗi woni leydi Turque wondude e leydi Qatar kono ko ɓuuri nanggude hakkillaji yimɓe kay ha timtinoɗe yimɓe dewrugol ɓuuri miijede tigui Alpha Condé foti yaade koto leydi Qatar saabu kanko émir mo Qatar eɓe jogdi relation tigui jokkodira la moƴƴal no feewi ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar kabruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Guinée ko to leydi Benin paɗen militaire uji ɗiɗi binen waji mbasi pittali mumen e jango wat boniɓe ñalawma hande alkamisa hande o tawa kadi ko oto mabɓe jaɓɓi pittolo bombo to rewo ɓaɗɗo hirnangue leydi ndi siftinde on noon kadi ñande findini kono wona yontere joni militaire uji kene wona yontere joni jango wat boniɓe waɗino tigui saraki waɗino dadiɓeɓe sarak kerol hakkude mabɓe e leydi Burkina Faso koto leydi Nigéria cakkitoɗen to leydi Nigéria noon ko leydi Nigéria ko sagataɓe joguitiɓe ha teddi kañumen bifti woni tigui mbaɗi kidnapping chinois ji 3 taw ko gollotoɓe e projet de barrage hydraulique to hakkude leydi ndi ɗum wonno ko ñande talata ɓennuɗo o hollirama tigui police wonnoɓe nder falde wawi tigui riddude ɓeena wat boniɓe perɓodiral waɗi hakkude mabɓe saabu biftanoɓe ne kewi no fewi e nder perɓodiral hen noon ɓe mbawi heftude Nigéria naɓe nayo ɓe kefti ɗumen ɓe kolliri noon e nder perɗodiral hen waɗi no tigui Nigéria naɓe gañiɓe hen e nder gañiɓe noon hen ɗiɗo mbasi pittali men e juuɗe safroɓe e nder hôpital uji tawateɗi e nder ndeɗon falde musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguji nen habaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e habridde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ko Saydou Abouba ketkima alaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo